Jam Geno waali fini weete men. Ñande moobaare 27 duujal 2025. Ina hawri e 29 saftoraandu 1460 fergo. Mbeccudi kaalisaaji ɗiɗi ɓurɗi huutoreede e winndere he, dollar e euro, ene tonngire e yontere sakkitere lewru duujal hitaande 2025. 1 dollar ina hawra 115,4 mbuuɗu seefa. 1 euro ene hawri e 131,192 mbuuɗu seefa. Ndunngu jam yamo, keɓen mbelɗam. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu ñallen e nder heen.